Bismillah. فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر. فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر. واجزم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء أخو بني نمر. وارفع بواو وانصبن بالألف واجرر بياء ما من الأسماء صف. من ذاك ذو إن صحبة أبان، والفم حيث الميم منه بان. أب أخ حم كذاك وهن، والنقص في هذا الأخير أحسن. وفي أب وتاليه يندر، وقصرها من نقصهن أشهر. وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا للياء كجاء أخو أبيك ذا اعتلى. O wi فارفع. Caggal a anndi alqaabul i'raabi ko nayi. Ko rafu e nasbu, e jarru e jazmu. Awa jooni de فارفع, wadde raf'inir kala kaɗa raf'a kay lasli. Raf'inir ɗum بالضم. أصل كون المرفوع kay ko yo won مرفوعا بالضمة. Wona. وانصبا, saɗa nasba kadi nasbinir بفتح. O wi فتحا, o itti baa o, woni منصوب بنزع الخافض. وجر, saɗa jarra kadi jarrir كسرا. Woni وجر بكسر. Saɗa rafa raf'inir damma. Sa ronkani kay. Sa ronki goɗɗum lomto. Saɗa nasba nasbinir fata. Sa ronkani, sa ronki goɗɗum lomto jogorɗen haaldude. Saɗa jarra kadi jarrir kasra, sa ronkani. Saɗa noon. واجزم بتسكين, saɗa jazma kadi jazmir sukun. On ɗon jokkondira ɗiɗo. O waɗi فارفع بضم وانصبا فتحا وجر, misal mum. O wi كذكر الله, ko wayno mbiya jangtowol Allah. Firti ko mantoore Allah. عبده, e maccuɗo mum. Allah de manta maccuɗo mum. Ko nden mantoore de يسره, ene weltina maccuɗo. Ko foti no Allah ni, so mantima, an jiyaaɗo makko, ɗum de ne weli. كذكر الله, ko wayno jangtowol Allah, عبده, maccuɗo muɗum, ɗum de يسر, jangtowol ngol ene weltina maccuɗo. ذكر. كذكر الله كقولك ذكر. Aha, ذكر مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة. ذكر ono ko masdar, omo ndaara fa'il, omo ndaara maf'ul. Jooni noon Allahi ko majrurun lafzan, kono ko marfu'un mahallan, ko fa'il makko to bannge maana. ذكر مضاف Allahi, ɗum wiye مصدر مضاف لفاعله. عبد مفعول ذكر منصوب وعلامة نصبه. عبد مضاف والهاء. يسر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو يعود على ذكر. Aha, momta ɗon مفعول به wona. E yo ƴeew sharhu. فارفع بضم، أي بضمة، وانصبا فتحا، أي بفتحة، وجر كسرا، أي بكسرة. كما إذا قلت، ko wayno sa wi'i, ذكر الله عبده يسر. فإن ذكر o مرفوع بالضمة، ولفظ الجلالة o مجرور بالكسرة، عبد o ko منصوب بالفتحة. Horƴiyal. Ana wi واجزم بتسكين. Jazmir sukun. Ɗum ɗo jawondiri koye فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا واجزم بتسكين. Ɗum ɗo woni lasli. O wi وغير ما ذكر, ko wona ko jangta ko. Ko wona raf'a o e nasbo e fata o e jarra o e jazmo, ko wona ko jangta ko. ينوب, lomtoto ko jangta ko. O wi ko wona raf'a, ko wona a faami damma, ene lomto damma e to raf'a. Ko wona fata ene lomto fata e ko nasbeteno. Ko wona kasra ene lomto ko jarreteno. Ko wona sukun ene lomto ko jazmeteno. وغير ما ذكر, ko wona ko jangta ko. ينوب woni ko lomtoto ko jangta ko. I ɗum no wata o wi نحو, ko wayno jooni to bannge misal. Sa wi'i جاء, ari, أخو, musiɗɗo mum, بني, ɓiɓɓe leñol, نمر biyeteengol ni. جاء أخو، جاء أخو. Fata hamza ɗiɗi. One sakker kalima, one arwande kalima. همزتان مفتوحتان في كلمتين so ngari, ene sella gadano o fukke, o wasa memede ni. Ha? No jaa amruna ni. Jaa amruna, mbiya jaa amruna. No Qalun janngirta. Faslun wa asqada min al-maftuhatayn ulahuma Qalunu fi kalimatan ka jaa amruna. Wa Warshun noon sahala ukhrahuma wa qila la bal abdala wana. Jaa akhu. Wana jaa amruna. Ha? Jaa amruna. A faami de? Wadde jaa akhu. Mbaɗa ɗimmo ibdal. Walla momtaama. Wadde ɗo kanko, mo liɓi hamza on Qalun janngirta ni. Ka jaa akhu, ko wayno ari musidɗo bani, ɓiɓɓe leñol Namira. Akhu musidɗo, bani Namira ɓiɓɓe ngol ɗo leñol. Ɗo jooni, wonko lomti rafa, wonko lomti fata, wonko lomti kasra. Ɗum woni wa ghayru ma zukira, ko wona ko jangta ko yanubu. Yaw sharhu. Wa ghayru ma zukira. Ey wa ghayru hadhihi al arba'ati. Ko wona ɓe nayo. Ɗum woni damma o e fata o e kasra o e sukun o. Ko wona ɓe ɗo yanubu lomtoto. An ha ga maɓɓe. Ka niyabatil wawi. Wajru o ko e sharhu e ja, ko ɓamtirde. Ka niyabatil wawi. No waaw a faamiide noon lomtori anil dammati, fii ɗo wonno akhu. Wal ya no ya lomtori anil kasrati, fii bani, min qawli jaa akhu bani Namira. Jooni irbo ɗo jumla jaa. Fi'lun madin mabniyun. Mabni al fathi, la mahalla min al i'rab. Wa hudifa hamzatuhu. Ala, wifaqan li qira'ati, li ba'd al qira'at. Hamza o ittam pour ne hawri e li darurati shiri ko gon, kono ne hawri kadi wona jannginaaji wana. Eyi, jooni bismillah. Hamza o ittam li darurati shiri. Kono o darura noon wona darura looɗo ngati omo hawri hay qiyas janngir wana. Jaa wana akhu marfu alamatu rafi niyabatan an dammati li annahu min al asma'i. Eyi, akhu mudaf bani majrur wa alamatu jarri. Wa alamatu jarri al ya'u niyabatan li annahu bani, bani na wonno. Eyi, li annahu mulhaqun bi jam'i zakar salim. Eyi. Bani afa wan nun saqidatun lil idafati. En mbino wa tasqutu nunan fil idafa. Bani mudaf Namira majrur wa alamat jarrihi niyabatan li annahu wal mani min as-sarf al alamiyatu wa ta'nis. Sabi al qabilatu Namir ko maana al qabila. Yo, ɗum woni ka niyabatil wawi anid dammati fi akhu. Ha? Wal ya'i ka niyabatil ya'i anil kasra fi bani min qawli jaa akhu bani Namira. Wa huwa noon a faami de jaa akhu o bil qasri. Li anna al hamzatayni. Sabi hamzaaji ɗiɗi. Ha? Idha ittafaqata so ɗi kawri. Fil harakati. Hamzaaji ɗi so ɗi nandi haraka. Yajuzu no dago hasfu ihdahuma. O wi hamzaaji ɗi so nandi haraka ne sella ngitta gooto. Kanji ɗi fof ɗi kawri fata. Ɗum ɗo woni ko jannguɗen to Ibnu Barri. Kanji ɗi fof so ɗi kawri e damma, walla kanji ɗi fof so ɗi kawri e kasra, en janngan toon ni, fukku momtude gooto. Hay so ne selli arab kam, en janngan ɗum toon. Eyi. Ko wayno awliya ulaika. Aha. Aha. Walla haula'i in kuntum. Eyi, en janngan toon ngam momtude mo. Ko wattude mo ibdal walla goɗɗum jannga toon. Wana. Li anna al hamzatani idha ittafaqata fil harakati yajuzu hasfu ihdahuma. Eyi, so ɗi porti noon ko ɗum woni ko ngannduɗen ko. Wa Namira ismun li abi qabilati. O wi Namira ko leñol wiyetee noon. Yo. Ko ɗum ɗon ni. Wajrur bi ya'in. Warfa bi wawin. Wansibanna bil alif. Wajrur bi ya'in. Ma min al asma asif. Tawde mbiɗen wa ghayru ma zukira yanubu ha mbaɗɗe misal nahu jaa akhu bani Namir. O wi aw gila jooni dame jeeɗiɗi ne ngoodi. Ɗee ɗo ngoni jaltuɗe qiyas. Wonko lomti e majje. Wadde warfa raf'in sa raf'inir, raf'inir bi wawin. Wansibanna tinno sa nasba nasbinir bil alif. Wajrur sa jarra jarrir bi ya'in. Holko ndaf'iniranmi waaw, mi nasbinira alif, mi jarira yaay? O wi ɗum ko ma asifu, ko njogormi sifaade ɗo, minal asma, inɗe ko. Inɗe njogormi haalde ɗo, ɗe ɗo mbatte noon. Ɗe ngoni asma? Eey. Warfa bi waawin ma asifu minal asma'i. Wansibanna bil alif ma asifu minal asma'i. Wajrur bi ya'in ma asifu minal asma'i. Ma minal asma asif. Minal asma o de bil qasri lid darurati. Minal asma'i yasif. Wa qad tanaza'ahu al af'alu salasatu. Fiiluuji tati ɗi fof noon potondiri heen. Warfa wi kanum jeyi ma minal asma. Wansibanna wi ko kanum jeyata. Wajrur wi kanum jeyata. Woni tanazu. Goto fof ima ɗum maful. Rokku cakkitiiɗo o koddirana heddiiɓe, walla ndokka garno o koddirana heddiiɓe. Ko waawi wonde fof gonɗo hakkunde o kam koko wasat tan. A faami? Wa asifu. Asifu o ko maana azkuru. Ma azkuru tan. Eey. Wal muradu tan muuyaaɗo. Wal muradu bil asma'i. Ko al asma'u sittatu. Eey, wona wal muradu al asma'u sitta. Wal muradu muuya. A faami? Eey. Min asma o. Muuya hen ko al asma'u sittatu. Eey, inɗe jeegom. Allati ɗen jeegom. Min ha ene jeya e majje. Ɗum woni to, ƴiyaltu. Min zaka. Min zaka ene jeya e ɓen ɗon jeegom. Zu. Zu ko e asma'u sittati jeya. Zu noon nde jeyata en in abana ko so feññini suuba tan. Ngondi ko zu bi maana sahibino. Zu bi maana allazi o kay on fadam yeeso. Ko zu bi maana sahibino o oɗo raf'inirte a faami de waaw nasbinira alif jarirte yaay. Jaa zu mali, inna za mali, maratu bi zi mali. A faami? A faami? Min zaka ene jeya ɓen ɗon jeegom zu, o adori zu. O wi zu noon ko in abana suhba tan. O wi wal famu, hay famu ko hen jeya, famu woni hunuko. I kono haysul mimu nokkuɗo mim o. Bana soli min he makko taw mim ala hen de. Famu kay, famun, famin, faman. On ka ko bil dammati, bil fathati, bil kasrati. Ko famu sa itti mim yangel heddima fa ɓolo, mbiya fuuka, mbiya fiika, mbiya faaka. Ha? Wal famu ne hende, kono ko haysul mim minhu bana. Nokkuɗo mim o soli. Min zaka zu in suhbatan abana. Ey in afhama so fammini suhbatan gondigu. Aha, taw famminta ko maana sahibu woni haala ka. Wa kana mudafan. O laati omo laafa kanko zu o. Lismi jinsin zahirin. Ismul jinsi. Taw ko zahir wona damir mum. Ka qawlika mbiɗa zu malin. Ey sahibu. Zu ilmin en. Ey. Faami de. Wal famu. Haysul mimu minhu bana yin fasala. Wa amma in qulta sa wi tan famuka, famaka, famika, fa innahu yu'rab bil harakati. Ey. Famuka ceŋɗo mimo, on jeyaka e ngal ɗo dammal. Ko ma fa haysul mim minhu bana no wirni. Yaaƴiyal. O wi abun, abu kay, akhun, akhu kay, hamu kay. Ɓeeɗo a faami de tato, yantude ɗiɗo ɓennooɓe. Kazaka mbay kono. Ɓeeɗo tato mbay kono ɓennuɓe ɓen. Ɓen ko hen jeya. Abu ne raf'inire waaw, nasnire alif, jarire yaay. E sharɗi jogoɗen haalde o. Akhun e hamun fof kazaka. O wi wa hanu, hay hanu ko hen jeya. Wona summa hanu ko sadisul asma, ɗo no saktori hanu o. O wi hay hanu ko hen jeya. Abun, akhun, hamun, kazaka, ɗon haala gasi. O wi wa hanu, hay hanu kay kazaka. Kono wan naqsu fi hadha al akhiri. Ustude oɗo battindiɗo o kay ceerno. Oɗo ustude mo o wasa harfere ella wasa jibinede makko. Walla mbiya wan naqsu ustude mo ni boom e jeyeede asma'u sittati ɓe ngonta njoyo. O ɗum de ahsanu ɓuri yodde. Oɗo kam itte hen ɓuri yodde. Woni heddo toon njoyo. Wiiɓe sittati kay komo hen. Wan naqsu ustude fi hadha al akhiri. O ɗum de ahsanu. Sharhu. Abun. Huwa abun o. Wa hanu o ko mubtada'un. Khabaruhu ko mahdhuf. Ey wa hanu kadi kazaka. Wa yukanna bihi non anil farji. Hanu ko sowore farji min ar-rajuli wal mar'ati. Ko sofi e neɗɗo fof ko wayno farji en no wiye hanu. Ey. O wi wan naqsu. Ustude. E wadde ustude nde fa yu'rabu irbore bil harakat. O watta irborede masi ala nuni fawe nun he. Hanun raf'an, hanin jarran, hanan nasbe. Taw wala yakun fi akhirihi, wasa laatade wattande makko harfu illatin. Ɗum ahsanu. E o addani e saro e kedda ahsanu de. Wan naqtu tan fa yurabbil harakati ala nuni wala yakun fi akhiri harfu illatin. Ɗum ahsanu. Horɗiyal. Wa fi abin ɗo, abin ɗo non. Wa taliyayhi e inɗe ɗi dewɗe abin. E jimolam he. Hol inɗi dewɗe abin? Ha? Akhuni hamun. Wa fi abin ɗo wonno abin. Wa taliyayhi e ɗiɗo rewɓe abun ɓe. Woni hamun e hanun. Ɓeɗo de, ɓeɗo tato tan firti. Yanduru ene famɗe e maɓɓe. Ene famɗe e maɓɓe naqsu mo mbino mami ahsanu fil hani o. Wona yimo hanu kay nde warata naqsu ɓuri. Mbiya hanu, hanun, hanin, hanan. Mbiya hanuka, hanika, hanaka. Wadde o wi ɗum ɗo de ne famɗe abina taliyayhi. Mbiya ja abuka, raytu abaka. Ja akhuka, raytu akhaka, maratu bi akhika, hamuka. Wa fi abin ɗo wonno abin. Wa taliyayhi e ɗiɗo rewɓe abun ɓe. Yanduru ne famɗi on an naqsul ahsanu fil hani. Ne famɗi e ɓeɗo. Naqsu kay ahsanu fil hani, kono ɗo kay ko nadir. Wa qasruha, ɓe kay hay ɓe mbaɗe maqsuraji. Hay ɗum bom asharu ɓuri lollude min naqsin na wadde ɓe ustude. O wi ɓeɗo kay hay mbaɗa ɓe. Maqsur tan no mbirta ja al fata, ra'aytul fata, maratu bil fatani. Mbiya ja abaka, ra'aytu abaka, maratu bi abaka. Koddira alife. Hay on lugha ko on ɓuri wonde deuxième e diine wiide aɗa. Aɗa usta ɓe nde, aɗa irbora ɓe masa peeñ. Hay wa qasruha bom asharu min naqsihin. Sharhu. Wa fi abin wa taliyayhi, yani wa yanduru. Naqsu o ene famɗi fi abin wa taliyayhi. Wa huma taliyayhi non, ko akhun o e hamun o. Yanduru naqsu. A faami de? Ɓe pamɗine, ene famɗi. Yanduru naqsu, ene famɗi ustude fa yakunu iraba bil harakati. Wona ɓe ngirborama haraka, wo ɗum ne famɗi. Ka qawlihi, bi abihi iqtada adiyun fil karam. Wa man yushabih abahu fama zalam. Iqtada adiyun, adiyu ñemtinima. Fil karami to wonde karasire bi abihi bammo. Woni Hatim. Wa man yushabihi on mo nandi abahu baba mum. Fama zalama toñani, nanduɗo e bamum toñani. Eyi. Ay iqtada adiyun fil karami bi abihi. Wa man yushabihi abahu. Ay abihi e abahu fo haalama. E ngol ɗo jimol to bangge misal kono hewani. Wa qasruha ay hadhihi thalathati. Wa irabiha, ha? Qasruha, ha? Ay hadhihi thalathati. Wa irabuha irboroɗe. Bi harakatin masde muqaddaratin al alif. Ɗum ashharu ɓuri lollude min naqsihinna. Taqulu ja abaha, wa ra'aytu akhaha, wa maratu bi hamaha. Goten fof waɗi ɗum misal goto. A faami de? Ɗum ɓuri lollude. Yani mbaɗa maksuraji bom ɓuri samtude wiide aɗa irboroɓe mase zahira. So ɗum ɓenni wa sharɗu dhal irabi. Sharɗi oɗo lirab noon gila ɓammi haalde. Kala hen ɗo jaɓa, eɗo waɗi luural ɗo hawra. Wa sharɗu dhal irabi. Sharɗi kam oɗo li'rab. Pour ɓe daf'inire wawɓe nasbinire alif ɓe jarire yaaye. Ɗum kam sharɗi mun ko an yu dafna. Eyi. Ko on jeeyi oɗo sharɗi. Eyi. Wa sharɗu dhal irabi an yu dafna. Ko nde ɓe laafete. Ɓe laafe laalil yaa'i taw ɓe laafaka yaa'ul mutakallimi de. Yo ɓe laafe taw wona yaa'ul mutakallimi de. Asma'u sitta no fotiri, ɗo jiiɗa ɗum fof ko laafete. Pour jeeyangal o damal ko ma laafe. Kono woto laafe yaa'ul mutakallim. So laafama yaa'ul mutakallim tan wayino. Heddiɓe ko laafano yaa'ul mutakallim no wayno. Ja abi e ja hulami fof gotum. Wa sharɗu dhal irabi an yu dafna ko nde ɓe laafete tawa laalil yaa'i. Ka jaa ko wayno ari, akhu musidɗo abika baabi ma, musidɗo bamma ari za'ti la'in, te omo woni joom towal. On bamma cawliɗo ari ne towi, a faami. Jaa akhu abika za'ti la'in. Jaa akhu wa alamatu rafi niyabata li'annahu akhu mudaf majrur wa alamatu jarri wa alamatu jarri niyabata li'annahu min al-asma'i abi mudaf wal kaf za'ti la'in wa arite za'ti la'in. Za o ko mansubun al hali wa alamatu nasbi wa alamatu nasbi al alif niyabatan li'annahu min al-asma'i Za mudaf itilay. Yo. Wa shartu dhal i'rabi an yudafna. Ɓe laafeta o laalil ya'i. Ka jaa akhu abika dhati la'in. Ey, wa shartu dhal i'rabi fil asma'i sittati an yudafna, ko nde ɓe laafete laalil ya'i allati lil mutakallim. Ka jaa akhu abika hala kawnihi dhati la'in. Ey uluwin. Wa qassarahu kan lid darurati. Dhati la'o. Fa in lam tudaf, so tawi tan ɓe laafaaka, uribat bil harakati zahirati. Sa wi jaa abun, walahu akhun aw ukhtun. Wa in udifat, so ɓe laafaama, li ya'il mutakallimi kadi, uribat bil harakati al muqaddara, dammatu muqaddaratun, fatatu muqaddaratun, kasratu muqaddaratun, ala ma qabla ya'il mutakallim. Wa ulima bil misali, faamaama e misal he, kanko Ibnu Malikin, no haalirto misal to ni, faamaama hen ishtiradu kawniha mufradatan mukabbaratan. Wonde ma ɓe ngon mufradatan mukabbaratan, ɗum faamaama misal o ko abun, o wi, o wiyani aba'u, ɗum kadi faamaama. Fa in kanat majmu'atan, so ɓe jam'inaama, jam'a taksirin, aw walla musagharatan, walla so tawi ɓe mbaɗaama tasghir, uribat bil harakat, ɗum ko masɗe ɓe ngirborte. Qul in kana aba'ukum, a faami, aba'u, a faami. Wa in kanat musannatan, so ɓe ngoni musanna kadi, o wi'i ɗum kay uribat ɓe ngirborte. Bismillah. Albabu sani min abwabin niyabati. Dame jeeɗiɗi goppuɗe, qaida ɗe. Ngal ɗo woni damal ɗimmal. A faami? Albabu sani min abwabin niyabati. Bil alif irfa'il musanna wa kila, idha bi mudmarin mudafan wusila. Bil alif irfa'il musanna wa kila, idha bi mudmarin mudafan wusila. Kilta kadhaka ithnani wa ithnatani, kabnayni wa ibnatayni yajriyani. Wa takhlufu al-ya fi jami'iha al-alif, jarran wa nasban ba'da fathin qad ulif. O wi, damal ɗimmal ngal ko musanna. Dame jeeɗiɗi gaccuɗe qaida ɗe. Damal gadanal ngal ko a faami de mbimi ko al asma'u sitta. O ɗo woppi qaida o kadi ko woppi qaida o ko fi jami'i al majalat. Fi raf'i ko rafinira ko waw, o rafinira ko damma. Fi nasbi o nasbinira ko a faami fata o nasbinira ko alif. Fil jarri o jarrira ko kasra o jarrira ko yaaye. Ɗimmo kadi e baaɓe hono noon ɓe a faami de ko musanna. Faami. Musanna jangindo a rafinirte ko? Nasbinirte ko? Jarirte ko? Jasminirte ko? E jasmetake. Tigi a jaaraama. Irfa raf'inir al musanna inde wiyetende musanna nde. Raf'inir nde bil alif. Wa raf'u ma sannaytahu bil alif. O wi wa kila. Inde ne wiye kila. Sen koti to qaida ta'rif musanna haqiqa nde wana musanna. Kono kayre nde waɗama mulhaqun bil musanna, kayre ne raf'inir nde alif. Kila ne ko marfu'un bil alif. Kono noon, kila o ko idha wusila. Ko ma o jokke bi mudmarin damir, taw mudafan ko laafaɗo. Ɗum ko ha ɓeydo tengtude tan, so wona ɗum kilaɗo ari fof laafete. Joni noon o yiɗi wi tan ko so laafama e damir ko mulhaqun bil musanna. So laafama ismu zahir ɗum kono maksur ni kono fatani o wayi. Kilahuma, so ko jaa ko kilahuma. A faami, so ra'aytu kilayhima, marartu bi kilayhima, no jogoɗen haaldude ni. Kono noon so wi kila rajulayn, jaa kila e ra'aytu kila e marartu bi kila fof so rajulayn ari yeeso, fof ko sangita. Mi refta ƴiyal he. Irfa il musanna bil alif. Wa kila, kila kadi raf'inir ɗum alif. Idha wusila somo jokka bi mudmarin damir. Taw mudafan omo woni laafaɗo. Ɗum ko ha ɓeydo tengtude e makko. Kila laafete tan, won fir tan ko so laafama e damir, hokkumo ñaawore musanna. Idha wusila so jokkam bi mudmarin te mudafan. Ha? Wa huwa. Hoko woni musanna, ismun ko inde dalla ala snayni. Tindinta e ɗiɗo. Tindiniri noon ɗiɗo ko bi ziyadatin fi akhirihi. Te on ɗon ziyada salihin omo moƴƴana li tajridi ittede. Wa adfi mislihi alayhi, hono inde nde yeru mum nde wawno adfede. Zaydun wa Zaydun nde wawno wonde. Fa kharaja de yalti ɗo, kila wadde kila jaken, Sabi kila wana ismun dalla asnani bi ziyatin fi akhiri. Kila ay so ɗiɗo. Kono wana wonko ɓeydi hen. Zaydani ko ɗiɗo batte lifo e nuno. Kono kila ari tan kono woni ɗiɗo. Te mbiɗen ko salin ɗi tajiri taw ko ɓeydi ko woni iwo. Kila kadi wala mufrad. Kilun. Kila yalti hen, kilta yalti hen. Ha? Eyi. Kiloto wana mufrad kiltade. Ala. A faami. Wasnani. E wasnatani. A faami. E wal qamarani. Qamarani lishamsi wal qamari. Fof ala. Al adyabani. Won ɗo fof de ko mulhaquji. A faami. Idha wusila bi mudmarin. Ey idha wusila bi mudmarin hala kawnihi alhaali laatade mudafan lahu omo laafa e damiro. Yani ko woni mudaf, damiro woni mudafun ilayh. Ƴiyal wana. Kilta kadhaka. O wi kilta. Kiltane kadhaka way kono kilani. Kiltane nde wonata mulhaqum bil musanna. Ko ma o laafe e gasi. Sa wi kiltahuma. Kono kala mbiɗa kiltal mar'atayni. Mbiɗa kiltal jannatayni. Kilta ko mubtada um marfu bi dammati muqaddarin al alif. So mansubu ko bi farati muqaddarin alif. So majrun bi kasrati muqaddarin al alif. Tawta lafani damir. Sa laafe damir jogo ñawore musanna. Kilta kadhaka. Ɗon haala gasi ɗon. Wa kilta kadhaka. Ey mislu kila o way kono kilani. Taqulu mbiya ja'ani are am. Ar-rajulani worɓe ɓe ɗiɗo. Kilahuma kamɓe ɗiɗo fof. Kilahuma kamɓe ɗiɗo fof. Jaa. Mabni al fathi la mahalla lahu. Wan nun. Wal ya'u. Tasammuhan. Ko maf'ulun bihi e dow sa newni tan. Ar-rajulani. Fa'ilun marfu'un wa alamatu rafi. Niyabatan an dhammati li annahu. Sa wiyama to dalil mum woni e alfiya. Bil alif irfa'il musanna. A faami. Yo kila tawkidun lirrajulani. Wa tawkidul marfu'i. Wa alamatu rafi. Niyabatan. Li annahu bil musanna. Kila mudaf wal ha'u. Mudafun lil mabni ala dhammi fi mahalli jarrin wal mim harfu imad wal alif harfun dalun ala tasnis. Wana. Ɗum ko ja'ani rajulani kilahuma. So ra'aytu ko rajulayni, so maratu ko a faami bir rajulayni, fof mbiya kilay. Wal mar'atani kadi kiltahuma. Ja'atnil mar'atani kiltahuma. No iraɓo toon. Fa in udifa ila zahirin. So tawi noon ɓe laafa ko ismu zahir. O wi nden kay quddiral irabu. Irabu o hoddirte alal alif e dow alif e. Fil ahwali salasati alhaali tati ɗi fof. E ar raf'i wan nasbi wal jarri fof. Naw ko wayno sa wi ra'aytu mi yi'i. Kila ar rajulani. Wa marartu mi wirtima bi kilta al mar'atayn. Ɗum woni kilar rajulayni e kiltal mar'atayn. E ja'a kilar rajulayni e ja'at kiltal mar'atayn. E marartu bi kilar rajulayni e bi fof. Fof goto. Fa in udifa ila zahirin tan quddira al i'rab. Nden hot mbattu am maksud. Wana jangino wa laysa lil i'rabi fi ma qad qusir. Min al asami atharun idha dhukir. Misalu Yahya. Ko non ne kila laafaɗo e zahir o way. Kilta laafaɗo e zahir o way. Wana. Kilta kazaka. Ɗon ko haɓi. Ko tan ƴiyal. Ibnu Malik en wi isnani, isnani noon. Ko ɗiɗo. Sa limoire ɗiɗo. Taw no worgina. Wasnatani. On ko ɗiɗo taw no rewɗina. Isnani de isnatani. Ɓe yajriyani aɓe ndoga. Kabnayni no ibnayni woniri a faami ɗiɗo worɓe. Wabnatayni no ibnatayni woniri ɗiɗo rewɓe ni. Aɓe ndoga hen taw bi duni sharɗin. O wi, sa nani so laafama e damir, ko mulhaqum bil musanna. So laafama e zahir, wana mulhaqum bil musanna. Ɗum nafi ko kila kilta. Kono isnani isnatani. Gila Allah tagi ɓeɗo ko ɓe mulhaqum bil musanna te bi duni sharɗin. Wana wonde so ɗum ɗo ari yeeso maɓɓe ko mulhaqum bil musanna walla ala ɗum ala hen. Kamɓe kay ko yajriyani tan. Ɓe ndoga e damal hen. Kamɓe ko haɗi ɓe wiyede musanna haqiqa ko won probléme goɗɗo ɓe jogi. Kono wona pour wonde ha ɓe laafe walla goɗɗum. Isnani kay wasnatani. Ɓe kay yajriyani aɓe ndoga kabnayni no ibnayni wonirɗi ɗo worɓe ni. Wabnatayni no ibnatayni wonirɗi rewɓe ni. Isnani wasnatani. O wi wasnatani wa kaza luga biyowo sintani. Elle tan Bani Tamim en. Isnatani. Isnatani. Wona hamza o ko waslin. Batte sun o nan ɗon sukni. Joni sun en duwa ɓe kasram. So ɓe kasrimo ɓe jaafo aliful wasli ɓe mbiya sintani. Sintani ko luga isnatani tan. A faami? Kabnayni wabnatayni. Ey kal musanna al haqiqi. Ɓe mbay kon musanna haqiqa. Fil hukmi to bangge ñawoore. E yajriyani bila sharɗin. Sharɗi fo tawaka hen. Sawa'un foti. Sawa'an foti ufrida. Kamɓe tan kaala. Kamɓe tan isnani tan kalɗa. Tawa addani mo asar, addani mo haydara. Ɗum woni ufrida o. A faami? Eyo. Sani yasnayni. Hono noon. Aw rukkiba. Walla ɓe mbaɗama tarkib. A wi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi ko 12 shahran. Wana. A faami de? Eyo, aw udifa. Sa wi sinta hanzalin. Sinta ɗiɗi hanzalin. Wawan laafeede ni kon hay so ala fof foti tan. Ɗum woni yajriyani. Koten ƴiyal wana. Wa takhlufu ene lomto. Al ya'u ko yaaye lomtoto. Al alifa alif o. Ko yaaye dartotoɗo alif o wonnoɗo. O wi fi jami'iha e dendagal majji kanji fof. Musanna e wa ma ulhiqa bihi. E kala ko jaɓi ñawoore musanna. Ko yaaye dartoto darnde alif o. Jarran. Sabinde jarra yonti. Wa nasban e sabi nasbugol. So ngaren jarren yettima. So ngaren nasben yettima. Ittuɗo alif o wonnoɗo mbatta ɗon yaaye. O wi te yaade ne yiɗi ko ari ɗum kasra. Kono ɗo de bonata wana hande de. Hande kay ya o so dartima ɗo alif o lomtinoɗo, ɗo alif o wonnoɗo. Ko ba'da fatin ko caggal fata qad ulifa gowanoɗo hina wujudil alifi. Ko ɗon yaaye o arata. Zaidani mo rafano. Hay sa wi Zaidayni ko fata kay heddoto qabla yaaye o. Sa wi marata bi Zaidayni kadi ko noon. Wa takhlufu al ya'u al alifa. Iramu ne laaɓi. Wa takhlufu ne lomto al ya'u al alifa. Yaade lomtoto alif o fi jami'iha e dendagal majji. Jarran. Sabi saɗa jarra wa nasban. Pour jarra, pour nasba. Te ya o ne lomto te wal halu ba'da fatihin. Ya o kadi o ara ko caggal fata kadi ulifa gowanoɗo. Hina wujudil alif. Wa takhlufu al ya'u fi jami'iha. Ey al alfazi al mutaqaddimati. Dendagal konnguɗi gardinoɗi ɗi fof. Fatujarru.